Mesdames, Messieurs, assalamu alaikum. Musidɓe, merci d'assistance humanitaire d'urgence. Regardez-moi, je suis en partance pour Kindia. Je vois une maman là, je veux suivre la maman. Vous allez m'excuser beaucoup. Eh, Biro. Biro. Assalamu alaikum. On e jam? No hayfi? Acce, acce, nani? On e jam? O yaafoto noon, nde aray ko Mariam Touré min nete. Donc, aray on permettre la mi ƴetta image ɗiɗi, nani? D'accord. C'est possible. On e jam, Biro? Eyi, ɓeynguure. No hayfi? Eyi, no hayfi. Honto iwɗon? Ko kadi yaha. No hayfi buy? Eyi, ɓeynguure. Awa, acce, acce. Envoie-moi les choses, s'il vous plaît. Donc, aray on yaafanto men. Aray min ko Mariam Touré min nete. Dippire ko jam. Ko ɗum ɗum? Jam. Jam. Ma ko waɗi ko? Yalla. Bilani sa waɗi. Ko ɗi lewru. Yalla. Nani? Aray yaafanto men. Nde yalti ittuɗen sadakaaji ɗin fii ko suumaye. Aray ko musidɓe meɗen wonɓe wallitaade men. Sadakaaji ɗo. Aray noon no waɗi moƴƴere ka meɗen leyɗe Porto. Ɓe inna ɓe Jama Humanitaire. Voilà. Donc haray ko kamɓe addani men ɗum ɗo. Deuxièmement kadi, haray ɓe annda on, anndaa men. Kono noon ko ɓe ƴettanta modooji ɗin, ko fii haray seedintingol wondema mino ɓe yettiti. Haray ɓe joɗɗina men. Nani? Haray no arde. Haray ko sa maaro. Ɗum ɗo ko sac plastique. Yalla fotton e moƴƴere. Barke Allah fadde ton ko faalaɗon ko, Yalla okkon. Yalla okkon moƴƴere janngo. Ko waɗa e saako sukkar, nani? Moƴƴo janngo, albarka. Yalla jiwon moƴƴere. E konto wonɗon yiwde? Mbeɗa yiwde kam Mbuuɗo ba. Jama ina heɓi lebbi ɗiɗi. Na ɗaɓɓoy, ko mi ɗaɓɓoyta kon, mi ara mi ƴeeya, haɓɓa mi yeeya, mi ɗaɓɓa ko min ñaama, ɓiɓɓe. Allahu akbar. Haray ko naa ɗum ɗon tun, haray kadi mojobere no daaki ko meɗen France. Mojobere sonnaaɓe, ɓe innande la famille. Haray ko kamɓe kadi addani men ɗin mbuuɗi ɗo million 1. Haray ko million 1 ɗon, ko mojobere wonde ka meɗen France, wiyeteende la famille. Haray ko ɗen ɗon woni ko addani en ɗum ɗo, nani? Haray ɗum ɗo, mi holliri on ni ko mojobere wiyeteende Jama Humanitaire, ko kamɓe woni ko immini men, min ndaara kala hatonjini. Miɗen ka oto meɗen yaade Kindiya, kono ɓay men yii on, min anndi vraiment hiɗon hatonjini. On jaaraama nani. Barka. Barka. Yalla fondon e moƴƴere. Yalla dandon accident. On jaaraama buy. Yalla hewtinon e jam. Albarka. Barka. Mesdames, Messieurs, comme vous le constatez, c'est pas une chose qui est facile. Nous sommes sur le terrain, nous partons à Kindia. Je m'excuse beaucoup d'abord parce que ma voix, elle est vraiment prise. Et de passage, je dis merci à nos millions d'auditeurs, à nos millions de téléspectateurs, surtout à nos partenaires de confiance et à toutes ces personnes qui nous accompagnent de près ou de loin. Et de passage encore, je rajoute, hein, min ni albarka kala musidɗo meɗen wonɗo waɗde noddude Mariam Touré, mo heɓaali fere noddugol Mariam Touré, wonɗo waɗde haray vidéo de soutien. Mariam Touré wawata noddugol fof inna albarka. Mi waɗa émission min na on albarka, raison pour laquelle je profite de l'occasion fii innugol on albarka, albarka yo Allah yoɓ on no moƴƴiri. Donc nene, nange hara no wuli. Mi waɗi ɗum. Nane. On jaaraama. Albarka, nane. Albarka. Yalla hewtinon e jam. Albarka. Yalla yaafano en albarka. Konto woɗɗon ɗo. No ko tan ɗo. On no ɗon halfintol ɗo haa abada. hoore men ɗum ɗo kala ɗo. Oya. Ara ɗo. Naɓane men ɗum ɗo kala ɗo. Are ɗo yo ko naɓoton kon. Ko jelu naɓirton? Ko jelu naɓirton? Ko ɗo ka men dara ɗo. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Grand ɗo e ɗo. On annda ɗo. Maccu wara ɗo, grand. Ɓaawo ndu suudu ɗo, ko birkije ɗe won ɗo, ɓaawo ɗon. On accanta men ɗo e ɗo, est-ce que 20 000? Ɗo, ko an ɗo. Ye? Yo ngarde ta ko on no. Ɗo e galuwol ɗo be. Wona lewta. Pas facile. Allez, mes amours, merci beaucoup, hein. Merci de la fidélité, de la Awa, taxi. Are ƴewtuɗon ɓaawo ɗo, ɗo yaha hannde. Tawe no moto ka. Grand. Kono kala ko jelu yoɓinte ɓe ɗo taxi moto ɗo? Ne. Kono biro men welaani. Awa. Albarka, sukkar yere. Allez, mes amours, merci de l'attention. Prenez bien soin de vous. Au revoir. Are tippon ɗo. Are tippon ɗo. Nango non. Barka. Allah hewtina en e jam, yo Allah hunnu boobooɓe maɓɓe, waɗa barke e maɓɓe. Allah yaafana en ardiiɓe men e ardiiɓe julɓe fof.